yeɓiyankoɓe yettindia TV min calminan moni kala inde mum nde mbaɗa yettoɗum no gawɗen wadde ni tan e kala subaka mo Allah addi nde tawno oɗo saaha eɗen gandi ko saaha julde taske ɗum saabi kadi hannde kadi garɗen ɗo eɓen Waylube ƴeewen ɓen kamɓene so wiyama noon mbayla eɗen gandi heedani e événement ji ɗi fani ni ko Dakar walla ni julde taske walla julde korka wadde noon alay saago mbawen arde jehtude no mabɓe kamɓene ƴeewen holtoɓe tonni oɗo saaha ko adi foof min calminima ciftina min inde nde a yettode. Assalamu aleykum, calminima no fewi min mbiɗa wiye Abou Thiam mi jeeyaɗo e galle mbayla Heblanaade en ɗen ɗo jooɗi noon to liggorgal mbayla Cheikh Ahmad Tidiane Ndim fof noon ko e galle he tan jeeya eyyi ɗon tawɗo min ɗo o saaha emin liggoɗo seeɗa seeɗa. wadde noon onon Waylube holno kebloɗon julde taske nde? eyyi min kebloni nde min kebloto noon ni tan jonno kadi saaha fo e saaha mum kadi no ardu fof ene jogui tan no yaara eyyi no tawire ɓe mbayi hen gueɗe ɗe ko mbayi hen ni minen ko noon min mbayi hen en jogui juldeji kala julde ene jogui tan ko marsara hen kala julde kadi ne jogui tan kono yarata hen no nguleki waadine ɓuuɓol ngol aɗani kala ɓuuɓol nde ari en jogui comci ɓornoteɗi kala nguleki ne ari en jogui ɗo yarate minenne to banggue marchandise o kadi ko noon wayi mbayla kane ko noon wayi oɗo saaha noon wonko ɓuuri yaade hen kono wonko ɓuurani yaade hen eyyi ko saahaji o noon wayi noon. beele Waylube nde tawno eɗen gandi tayreɓe ɓe mbaɗa modelaji keesi e sagga hitande so wiyama julde taske ɓe jaltina ɗum ɗo ɓe guiñira ɗum ɗo Waylube ne jaltinanno ko nande Barako Boma en eɗen kadi e Macky Sall en beele hikka kadi wonko ɓe jaltina modèle keeso walla ala? eyyi hikka eɓe jaltini modèle keeso walla modelaji keesi nden ene yaltuno o saaha rawane ko biten Macky Sall en ɗi eyyi yi ha ɓooyi noon Barako Boma ari noon nde ari nde noon nde wonno ɓuurano yajde to meɗen ɗo ardanno ko seeɗa seeɗa kono o saaha ene wayno Obama foltima ni largement sa nani 90% hande o temedere fof ne ƴettuɗa ko Obama o kam gañi fodde 99 o eyyi ɗum yaata hande ko ceenuji biyete Obama ɗi ko ɗin dal hande o woni e top eyyi événement ji mum ndi nden ene waale toon beele ha joni ene waale walla ala o saaha ko mbiyata ko tan so hiiri tan gasi on dinna bagsuji moɗon kadi ha suba. eyyi ko jamanu o wayruli noon ko tafete noon nden ko wonko yadanno e walgol kono ko tafete hande ko kadi wonko yadani e walgol eyyi ene jogui hande ko tafete ko woni ko ɓayde ko gueɗe cewɗe ɗe wone goɗɗum sa yi aɗa walanno mbayla taw wonko gandanɗa hoorema a wawa ƴettude wettuma nawa nder suudu a wawa hungude jamma kono hande ko wonno ko ñakkude ko gueɗe cewɗe ko filgaram ɗum ko kala ɗo gonɗa aɗa wawi liggorade ɗum taw alnama caɗele eyyi ɗum waɗi noon. wadde so tawi min paami oɗo saaha jon ko mbayla moderne jogui ɗon? ko mbayla moderne e mbayla cosaan foof nani hen kono ko mbayla moderne o hande kam temedere nde limɗa foof 56 ɗe ko moderne o wawi cosaan o kam ene yaaha hen seeɗa seeɗa kono ko balance tan gonɗen wadde eyyi wadde eɗen gandi e kala saaha woto ko kewi palaki kewino ɗo eɗen gueɗe ko nandi hen oɗo saaha kadi sinnois ari beele ɗum tampinani onon Waylube walla? eyyi sinnois kam tampini Waylube tampini tayireɓe tampini commerce aji ɗon kamɓe soɓe gari ɓe gardata koye doole e gandal ɓe gardi kala ko mbawɗon fewnude gueɗel gotel kamɓe mbawi fewnude ɗum ujunnaje 10 par ñalawma ɓen nayi mbawata heftade ɗumen e banggueji foof noon heddo noon ene jogui noon no waɗirte limite taw gandanɗa hoorema tampinta en tampintaɓe hay soɓe gari taw tampinta en woni mbawen onen ko joguiɗen ko mbawen hutorade ɗum sabi komi gaddi ko mabɓe ko tan ɓe mbawa tampinde en min e yiyandem on banggue. wadde noon oɗo saaha eɗen gandi programme uji ɗi aduna nan woyto seeɗa no wayni beele ɗum ene yetti Waylube walla ala haken haɗa kileneɓe arde walla ala? ɗo waɗi garas fof ne ɓeydo ha heddi ko Waylube ko minen kam ko ɗum min ji woni ko ɓeydaki ceenuji garɗo joni ɗi eɗi ceeri ko mami jaahaɗo ha Dakar ko raɓɓiɗi ko Tamba one ko wona ko welma ko keɓata koko dañƴa ko ɓamata Dakar one o ala no jaruɗa eyyi no wayi tan da sa famnama tan mi sikki minen kam komin dasata ko hewɓe dasani ɗum kono noon emin ndonki kadi waɗanede ɗum comprendre eyyi banggueji fof ne ɓeydi kadi hande a jogoto kalis ma kadi donka yiide jamdi a jogoto kalis ma donka yiide jamdi walla jogoɗa ceen ma kadi donka kadi mo jeeyɗa eyyi ɗon no artisanat ene moƴƴi
wadde onon Waylube on cakkana ɗum peeje beele kon ƴewon ko nande pelle en walla eɗen gueɗe walla ala on gulliraki on ƴewani to gullirta ɗon ha mbawn daño duuso eyyi ko tampini yimɓe hande mecce ɗe foof kala ko wawi wonde ko ɓuuri tampinde hen yimɓeɓe banggueji foof noon hande a wawa yaade e partenaire a tant que a waɗani politique partenaire uji koye politique mbasi homme d'affaires en ɓe koye politique mbasi Wayluɓe ɓene ɓe ngala doole ha ko ganduɗa hoorema eɓe mbawi yahande koye mabɓe to ɓe jiɗiro eyyi ñallal tan mo wurno aɗani so meccal ma so wi ñallal a wawa lijjidena hay ujunere aɗani gandi kam bayla kam way kende sifa tuƴƴam ni hande a heɓata aɗa wawi hebde ujunnaje nogas hande joɗɗa yonterno a naggani hay mbuɗu etti koye galle ma gonɗa on kadi entreprise aji ɗi mbitaɗi pour connaissance o ɗum wona hunde wemde par ce que sa wi tan ya rendin yimɓe tan pour ya ƴeewoy ballal tan to ardoy il faut mbaɗa politique politique o noon sa naati hen tan wonko gandanɗa hoorema wonko jejjinɗa caggal sa yehiro ko nawata toon ko wona ɗum woni toon alay saago woni toon ko ma jaɓanaɓe ɗum waɗi jejjita noon ko woni caggal ma ko eyyi ɗum waɗi pelle kewɗe jahani ha woni tan no mbaylaji mecce goɗɗe mbayni ko noon wayi ta yoroɓe ne jogui réunion ji muɗumen commerce aji ne jogui fof ne jogui kono sen mbaɗi association ha gayni to poɗɗen nawde to toon ko politique namdi te on jaɓata jillude e politique o on jiɗɗon tan kala ko ɗon mbaɗat taw ko balliro Allah ala minen min jiiɗi jeeɗo politique o kono wondi kala jaaɗo kala momin jeehi ha waɗi politique o yahani ko hoore mum ko ɗum woni ɗon firti dal wajiɓe ko jamforoɓe kanko jomum yi so yi wallama so duusama ha dañi koyɗe tan so yeehi kadi kañum wiyan minen gay so o so jooɗi sa wi min puusmi min kuɓɓuma min puusima tan a waɗi 5 vitesse a yeehi on min keftortoma i ko ɗum day woni ɗon minen kay emin jiiɗi liggade emin jiiɗi waɗi association emin jogui pelle ha heewi kono pelle ɗe soɓe naati soɓe jeehi pour ballal no laamu ngu addirɗo gueɗe kewɗe laamu ko politique hande ko laamu ngu ko politique minen noon on banggue noon kala jaaɗo sinno tan yahani ko yimɓe foof tan so yeehi kadi ko ɗum nawata toon kadi ɓen kamɓe noon yahoɓe toon ɓe pelnaki par ce que ko ɗum woni toon hunde noon so woni toon wonko jiɗɗa hen an kadi ne ala no mbaɗɗa kono ɓayde ko fimde ma nawɗa a yahat tan nawa fimde ma ko nawma ko mbawa essinde yettinde ɗum de wadde kaaɗen ga fimde kaaɗen ga yontere nogas kaye meɗen hande Allah newnanen ko jiɗɗen foof kono to sa yeehi toon ko wona ko woni ga o woni to wadde wayde ko noon ɗum noon ko banggue politique o wadde patron ŋeɓe nane e leydi ndi ha kadi ɗo e wuuro ngo beele ɓeɗon on ƴewani ɗaɓɓude mabɓe ballal koɓe ballo on mbaɗa ha koɓe puuson ɓe coodano somme hunde e gal walla kanŋe ko mbawɗon liggorade on Wayluɓe eyyi patron ŋeɓe won joom jawɗele nene goodi e wuuro he kono ɓe gona finanɓe aduna o ko yahata ko kala homme d'affaires mo jiiɗa kalis ala garanti waɗi garanti tan ko kanŋe e jaama ɗum wona meeɗa ustade guila fuɗɗi ko yeeso tan fayi joni noon kamɓe noon haqqillaji mabɓe garani hande e wiide wonde ne sooda kanŋe ne mofta walla ne sooda jaama ne mofta haqqille ma ara tan ko limminde biyeji ha domburu taw ɗum ɗon noon eyyi kono noon ko woni gonga ko ɓe poti ko yañude ɗum kamɓe ɓe mema banggueji foof taw wona on banggue tan eyyi mbayla ka ala jeeyi ɗum sa yeehi Dakar ɗo a tawan mbayla ala jeeyi ɗum sa yeehi Tamba a tawan mbayla ala jeeyi ɗum sa yeehi Bamako kom ɗo woni garage o hay rewɓe ne borsa fof ne mbaɗa kono enen ɗo ko commerce aji ɗiɗa ne wayno koɓe hiiɗiɓe kamɓe tan e koye mabɓe ni ala noon toɓe mbaɗi banggue hay abbere so wona maaro e nebam ɗo tan ɓe kaaɗi kono noon e poti fertude ɓe ganda jamanu o ko yahata e dow muɗum eyyi kanŋe o ɗum woni garanti aduna o foof ko wiyeteɗo Dubaï en Sine en naggam en sa yeehi toon ko kiloji kanŋe ɓe jogui eɓe mofti kamɓe ɓe ngala haaji e kalis o ɗo noon kanŋe o ko kalis sa jogui kalis tan sa jogui kanŋe tan jogui kalis kadi kanŋe meeɗa tellade ko aduna fuɗɗi ko dow tan fayi saabu ko mbiɗa ko saabu sen ƴeewi ndeno ko ɓuurani hewde mawɓe meɗen jomum ne jogorno taw ko jawo en tonno e libar walla kilo eɗen gueɗe walla ala jiiya toon jomum jogui hotonde kene wona menkile sappo e ko nandi taw ko lenggo wadde oɗo saaha ɗum ala e ɓen ɗe ganduɗa hoorema moftirannoɓe jawdi mumen taw ko kanŋe e kalis oɗo saaha kala joguiɗen wadde so tawi min paami moftar kalis mum tan ko banque walla commerce waɗa ɗum maaro e nebam eɗen gueɗe ko nandi hen wadde noon ko so tawi ɗum ɓenni hol eragu ma e ɓen kelene ma nde tawno koye julde Taaske faya nde tawno ko mbiyata ko eyyi erago wonde kamɓe soodoɓe yooɓe tinno yooɓe coot eyyi sodde cuɗari wona faaro ɗum koko tawa fannuji foof noon ene nafa eyyi ayno coodita botel ma nafa ni coodira cuɗari ma nafa coodira oto ma andu noon kala ko coodɗa ujunnaje sappo wota wattu hakkille ma janggo so mbiɗa yeeya mbemi dañi hen sappoji ala wattu hakkille ma janggo somi dañoyi ujunnaje 5 taw somi nawi ko jara ujunnaje sappo adno aɗa jogui ɗon ujunnaje 5
kala ko codda ujunnaji temedere an andu aɗa jogui ɗon ujunnaji capantati an ƴeew haaju ma woto ƴeew ko keɓirɗamo ko ƴeew haaju ma nde on yawtiri ɓe mbasi o rewɓe yoɓe tinno yoɓe cood cuɗari moƴƴuɗo ɓe ɓorno ɓe jaada e jamanu ne ɓe jaadiri e jamanu hande vainqueur en jesnere en koco en ni yoɓe jaadiri en cuɗari ndi noon an neɗɗo holno fiiraɗo jesnere ujunnaji nogas yaha ɓurni yo palak jarowo 160 ni hersini e mabɓe yoɓe gaccu ɗum ceerno jinnaɓe ɓe mbaɗani ɗum taniraɓe ɓe mbaɗani ɗum so neɗɗo fi jasnere muɗum normal yo wat cakkayel jarowo ujunnaji 50 jiɗɗo ɗum fof anda fi o vraiment waɗi ko waɗi valeur aɗa neɗɗo ko valeur yoɓe tinno koye mabɓe merci beaucoup yebtine koye mabɓe ɗum no bandiraɓe tedduɓe jokken rewidade golle ɗe YETTO NJIYA TV voilà yeɓiyankoɓe YETTO NJIYA TV no mbinde ni tan eɗen continue nde tawno hande garden koye Waylube eɗen namdoɓe événement julde Taaske holno ɓe goori hen e oɗo saaha holto ligguey o tolni ɗum saabi garden ɗo hande ala no mbawten wadde haade men jonnade dokkemo o salmina yeɓiyankoɓe YETTO NJIYA TV o rokke en inde makko e yettode makko assalamu aleykum awitam a salminama yettama mi salmini bandiraɓe foof mbiyetemi ko Ousmane Sy ko ɗo jeeyami ɗo tafami Ousmane Sy ka baylo nde tawno so wiyama baylo eɗen gandi heedani sara so wiyama tayor tan wiyete ko layya wiye tayor wiye Waylube wadde noon oɗo saaha koye juul Taaske gonɗen holno keblon ɗo julde nde eyyi alhamdulillah rabbil alamin événement o kam emini makko kadi kileneɓe ɓe gari ɓe notima nde wonno ko muɗum place o hayso ɓoyani e kileneɓe mi jogino kileneɓe adana e kileneɓe anduɓe place o ko sakkireɓe foof gari law eyyi ko ɗum noon wonno probléme amen client immo aɗa law guila événement so yettade ɗum wonno caɗele amen kono eɓena gara seeɗa seeɗa o saaha kadi eɓe jarna eɓe tafa eyyi minen ko ɗum wallata min e événement o ko ɗum min kebloto ɗum so ɓe gari law ɓe nottima min mbawa hebde golle mabɓe law min mbawa fewndeɓe law taw ala caɗele eyyi ɗum kam on banggue ɗon alhamdulillah o samori beele événement o omo wayatno événement ji ɓennuɗi ni saabu nden Waylube ene mbalano no tayoraɓe mbaliranno ni Waylube noon mbayiranno mbeɗa hikka kadi ɗum heeɓi on hen walla ala eyyi ne waɗi ene waya événement no nden wayatno ni e joni foof ko goɗum fayata par ce que liggornoɓe ko liggoroɓe tan eɓen tan liggo kamɓe koɓe addoɓe tan ɓe liggo mais probléme o nden sa yi ko ɓuuri hewde ene ñogiromi min donka gaynude no mbirumam ɗani hen gaccata ko ha dernier minute jomum ara exemple joni so heddimo julde balɗe de 15 jours walla 20 jours so jomum ari joni wima ka client nam min ko ɗo gomi tawde eyyi wallam saabi Allah nanga kadi ko client ma hayso wona ju événement o ko client ma tan saaha foof a wawa salminade mo nanga porsa ɗum addino walde nde e walla hirde place woɓɓe ni jaaha ha ñen julde taw en liggo e sababu nde a yiiɗa wasa client o kadi a yiiɗa kadi wasa juldude ko addi ko eyyi ko ɗum aɗanno kono so woni eɓe gara law ma ƴettan ɗum programme law ma heblon ɗum law e mbawa lijjide ɗum foof taw hay goto hen ala ngakko hebde bagage mum wadde noon so tawi min paami wadde kamɓe kileneɓe ɓe goni arɓe law onon kadi Waylube on keblanima ɗum taw mbe wadde noon oɗo saaha ko fati e banggue caɗele jarnudeje en e ɗen gueɗe ha e kanŋeji ɗi beele hikka oɗon jogui ɗen caɗele walla ala hikka ko moɗum hikka min ngala ɗen caɗele nde wonno kala ko jiiɗa aɗa ɓooya hen tan aɗa ɓeyɗa jogon ɗum jeende e hikka noon alhamdulillah président Waylube o Alaji Baylo Sy ene ƴettani en peeje ɗe ganduɗa hoore ma taw en mbawata manquede ɗum ɗon ko wawi ko fate jantude e ɗum ɗo wiyete ko fate kanŋe e gandi ko kanŋe prix yarnirte ko fate jarnude foof eɗen ƴetta ɗum programme e fedde men gomo fulla e tande en ƴetta ɗum programme timmuɗo taw ko fate kala matériel liggorɗo e mbayla taw ene cooda ene mbawa liggorade e nder koye mumen taw kadi alani caɗele e ko fonno yahane Dakar walla jaaha Tamba lijjotoya Coria saahaji jaaha donka hebde ɗum foof en jeeyno e caɗele amen ha ko heewi kileneɓe donc heɓde no jiɗirni taw ko minen donki heɓde nomin jiɗirni ko banggue fate matériel e hikka noon ɗum ala hen min coodi jarnude law e ballal Alaji Baylo Sy e matériel kam min puɗɗinoma ɗum guila ko ɓooyi guila rawane min puɗɗinoma fedde nde fuɗɗima soode matériel mbayla emin jeeyta ɗum e nder koye men on banggue kam
yalno ɗum yesso ala caɗele kam o hikka kam vraiment hunde en rewi lawol en rewi lawol par ce que caɗele jarnuɗe min tina ɗum min keɓan ɗum hay saaha goto eyyi ko yettere Allah ko noon wadde so tawi min paami wadde ɗo e ko ɗo e julde nde arde ko wiyete caɗele jarnude o ngala hen wadde noon kadi e banggue kilene ɓe hoɗon ɗaminaki jogade en caɗele wiide jarnude manki e ɗen gueɗe ko nandi hen ala hikka kam ko mawɗum par ce que min hooram kaldo mawɗo o mbiɗa jogui hoolare nde mbayrumi jogade e banggue fade golle julde événement o par ce que ɓuuri hewde hande ko yarnete walla ko tafete mi gayni o saaha ha mbiɗa fuɗɗiɗo golle mariage uji e dambourɗi caggal julde o saaha emin liggo ɗum ɗo seeɗa seeɗa e pour so julde nde ɓenni damboɗe caggal julde aɗa noon sa yiɗum bayle liggo ko adi ko sacri julde e nder événement he andu natti hulde fiiti ko gayni dal bagage événement konko o gayni ɗum ko ɓuuri hewde ko gom ko ɓurno hulɓinade ko fof kam min gayni ko mawɗum alhamdulillah ko ɓurno hulɓinade ko fof kam gasi ko wona ɗum ko eɗen gandi e sakkitande modèle aji ene gara hikka noon hol modèle mo Waylube jaltini oto wonde fadude ɗum e kilene e mum e hitande fof kam emin jaltini modèle aji wona hay modèle goto e modèle aji emin jaltini ɗumen batteɗe créé wonɗo min jaltini e ɗiɗo ko hen jeeya e ɗiɗo modèle aji ko hen jeeya mbaɗa kadi heewani ɗe wuuro he heewani ɗo wuuro he kono noon eɓe jiiɗi ɗum hande kala ko woni Dakar walla ko woni Fouta wiyete Mauritanie koɓe jahatno ha toon modèle aji ɗi mbawi wiyede foof nani ka kadi kala ko mbaɗɗa hen commande alhamdulillah sukaɓe fof ko haralleɓe eɓe mbawi métier mabɓe kala ko jomum holliɓe photo e mbawi fewnandemo honoon koli ha no jiɗirɗa ni e hikka noon en jaltini modèle aji ɗiɗo foof kam ko hikka jalti ɗi mbiyata source fil ko sañete taw ko gal e goɗɗum e kolleji ɗiɗo rado couro ɗi fof kadi ko modèle aji jeeyaɗi e modèle aji jaltuɗi hikka saabu min jiyen hikka ni ko wiyete fil gramo o saaha Waylube ena nani hen coobi normal hande o wadde somin paami ko mbaylo moderne oɗon liggo ɗum 100% o saaha kay alhamdulillah mbaylo moderne ko wonno aduna to ko no ceeronke wiide ni aduna to foof ko arti ga saabu sen daari mbaylaji men kewano sifrade ni kewno wonde tan ko no gandirɗen ni Allah waɗi noon hunde ene yaha tan ene ɓeyɗa jogonade ɗum peeje e haqqilantagal kadi Allah waɗi en yaaɓe jiiɗen ko woni toon ko tawɗen ko gonɗen dow mum ko ɓuuri hewde hen enen poti change par ce que aduna o change aduna o sen change a change to jaada e aduna e banggue kewɗi e hande kam mbaylaji ɗi kala hen ko jiɗɗa yehino noon ha mbayla wayno no ɗumen ni e taw ko plaqueji ɗi boni ɗum kono hande ko fate mbayla guila e gal hay kanŋe kadi kileneɓe koye mumen koɓe artuɓe cuɗari e jiiɗi kadi ko moƴƴi alhamdulillah kadi ko moƴƴi kadi ne woodi kala ko cantuɗa hen soko kanŋe pire jiɗɗa ene woodi soko gal ene woodi soko kalisanaji kadi ne woodi kala hen ko jiɗɗa kadi ne woodi soko modèle tafaɗo ɗo ha Dakar sa yiɗimo ɗo kadi machine ngaji mum alhamdulillah eɗen wonko joguiɗen hen ɗum kadi ene woodi aɗa wawi hebde ɗum konngol ma cakkiringol e yeeɓiyankoɓe YETTO TV hol erang ma e ɓeɗon kileneɓe nde tawno hankkadem so wiyama fitiram golle noon so Taaske ari omo ɗiɓi hewde jibade seeɗa nde tawno façon client foof a yiyat eyyi ene woodi eyyi client kam sona mbiɗa hokkaɓe courage saabu client kala jiiɗa laawi ha woni e nokku taw ko heeɓi koko metti ɗum e mo liggodirto eyyi ko ligguey noon way noon so aɗa liggono neɗɗo ko wona événement sa oɗon liggodira ene feewa ene yaha ene arta so yehi noon ha événement ari wiyama heddima événement de 5 jours 6 jours ko wonko manque ɗon hande na famana ɗum so wowani wade noon ligguey événement way noon ɗum kam mbiɗa wasiyoɓe ɗum ɗon woto ɓe jaw lawade e on banggue ɗon ha jomum har parodira e client mumen taw ko à cause de ligguey événement eyyi kadi kala gadduɗo law ene haasi inchallah heptat eyyi ɗum kadi mbiɗa wasiyoɓe ɗum ɗon événement so fandima sa addi law ma golle ma pewno law kebta law taw no fewi
merci beaucoup non Ousmane Sy min beltanmam en beltanima dendagal yibiyankoɓe Yetto NJIYA TV ko ɗum ɗo wonno komin gaddanno on hannde ɗo e Waylube ɓeɗo e tawno événement Taaske walla so wiyama événement so wiyama ɓen tayoreɓe wiyete ko ɓen kadi ko Waylube ɗe tawno gollal ngal heeɗani hen caggal ko ɗum saabi enen hannde Yetto NJIYA waɗi ɗum spécial arde yurnadeɓe noɓe goori ɗum noon to banggue caméra to wonanen ton ko on woni Mamadou Thiam walla mbiya ceerno Yama Lelali ɗum noon en jetti dendagal abonné ji men to mbawi wonde ɓe mbiya yiɓe continue rewidade e mbawa wadde ɗum abonné e j'aime ɗum ɗon ko ɗon calminten on woni gara commerce Abdoul Sow en mbima kadi moƴƴere Allah e makko to wawi wonde wonnide kala bandiraɓe tedduɓe Allah jarama on jarama Madinabe, yonde dantal men ligade wuro mede